بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة السير اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالظفر أو هرأي دن فتاة دكتران دن هرأي من يوتران دن مجنة يوتران دن مرأب الليل يوتران دن نوانا كتلافون anda wonno kadi haray way gadu ka fuddo to do ci yowter ne duudi tan hin wawma ronko de faminde don garay ko fero go wonde nabode ci fero go on sedli ma avamu on wonde yaade mudi bismillah aw haray ko don bappa masari faray ko meeda nin do konta ala no ranka di seda seda pour wawo famude don no ko telephone on jawda da ci duudi o wata famude ala dem fudda de bismillahir rahmanir rahim bismillah en fuddori inde allah eden fuddora inde allah woni mana nabdaw ismallah eden fuddoro inde allah arrahman allah jomirawo yurmende hubinti nande julde kefero ko adna do arrahim allah jo yurmende herani nde julube tun kala khara allah no yurmende makko nde adna do no hutintine julde kefero kono kala khara yurmende makko nden ko julube tan kefero ala hen gebal wa inni wa sallallahu yu allahum beedu yurmende ala sayyidina do ko meden muhammadin nalaade meden muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa alihi yu allahum beedu yurmende e do beengore mabbe wa sahbihi yu allahum beedu yurmende e do sahaba e mabbe wa sallama hisnabe wa inni alhamdu yettoje lillahi wadani allah yettoje den ko denay ko yettorende allah yettide tagore den e yettorende tagorde yetti allah e yettorende allah yetti hore mudun den e yettorende yettindirden enen den enen tagorde den do fof ko allah won ko wodani rabbi jeydo al alamin windere den ko allah won ko jey windere den wassalatu yurmende wassalamu e kisal ala sayyidina yawun e do ko ho meden muhammadin rala meden muhammad sallallahu alaihi wasallama khatimin nabiyina ko nada woni timmode annababe hay annabi goto arta tagal mabbe kala arro tagal mabbe inni ko annabijo en fennemo ha khatimin nabiyina ko kambe woni timmode annababe hay annabijo goto arta bawo mabbe kala arro bawo mabbe do innen ko annabi ko fennetedo ko imamin mursalina ko balmaminu la ben gadi de be rojjata be rojjano faada ka asmanu balmina dinde nangal no labi annaben kabatul magdas awwal ko adoto ma yajibu kono waddo alal mukallafi dow helle faado konko adoto waddaade dow helle faado donno ko helle faado ben allah won ko halta modum donno la yukallifu llahu nafsan illa wusaha allah yen ko qur'ana o defa hay wonki goti sana ko ki hattani kon la yukallifu llahu nafsan illa wusaha jonno sitaw do ni nadari ha helle faama ko adoto ma waddaade tasihiw ko sellengol imanihi imanagal makko faade allah tabaaraka ta'ala o sellal limanako makko ngunge allah ay summa refti ma'rifatu andugol ma on fighu ma wi ama on sari'a yusluhu bi mo mu'jinirta dum yusluhu bihi mo mu'jinirta dum farda aynihi farillaji toddidi modin o anda fighu go mu'jinirta farillaji toddidi modin ndonno julde allah na farle dum neddo si taw do non tigel fama korga allah na farle dum neddo si taw do non tigel fama jonno mo anda ko honno mo jinnirta julde den ko honno mo jinnirta korga kan e ko honno mo jinnirta hajjungu si taw do ni hajjungu ngo wadde kema haddi misal o ni ka ahkami salati ko ay wona nyaawoje julde on tigi anda nyaawoje julde ko dum do woni ko mojjinta julde ko dum do woni ko bonnera julde ko dum do woni ko yida e julde ko dum do woni ko anya e julde on tigi anda dum wa taharatu anda kare nyaawoje labal nyaawoje labal anda nyaawoje labal ko dum do woni ko sunnina e labal si taw do ni on tigi helle fama watti hoyditaade ko dum do woni ko ni on tigi lo torto longanga ko dum do woni farillaaji din ko dum do woni sunnaaji din fo modum ma ar inshaallah wasiyami anda kare nyaawoje korka donno korka kadi si taw do ni on tigi helle fama si taw do ni on tigi wanda e ganto wana nyaaw ma dun dangal haray dun non allah no waddi korka ga e do makko so on tigi helle fama jon darren non o inni bismillah eden fuddoro inde allah arrahman allah jomirawo yurmende hubinti nande juldo e kefere fo ko adna do allah no yurme se juldo to rike allah okay dun se kefere to rike allah okay dun yurmende makko den no hubinti ne juldo e kefere juldo nawna e kefere nawna ay arrahim
Allah jo yurmende hu hertaninde julube dun kala akhara arrahimi Allah jo yurmende heranide julube dun kala akhara kefer alahin gebal o inna sallallahu allahu beedu yurmende ala sayyidina do go meden muhammadin nalade meden muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya allahu beedu yurmende e do bengore mabbe wa sahbihi ya allahu beedu yurmende e do sahaba e mabbe wa sallam o hisinabe ko inna alhamdulillahi toje lillahi wadani allah min ma yettoje den ko denay ko yettorende allah yetti tagorende yettorende allah yetti hore mudun den e yettore ene de tagorne yettindirinde ko dum do won yettoje den nay dum do fonon ko allah won ko wodani rabbi jawda alamin windere ko allah won ko je windere de wassalatu yurmende wassalamu e kisal ala sayyidina yawna e do ko hamede muhammadin nalade meden muhammad khatimin nabiyina ko kambe won timmode annababe wa imamin mursalina ko kambe woni almaminu labe ben awwalu konko adoto ma yajibu konko hin waddo awwalu ko adoto ma yajibu konko hin waddo alal mukallafi do kellifalo tasihihu ko sellengol imanihi limana ko makko faade allah thumma rawti ma'rifatu anda ma un figu ma un sharia yusluhu bi mo mu'ini fadum farda aynihi faridlaji tuddidi modin ka hakami salati ko wona nyaawuye julde anda ko hunno won nyaawuye julde wa taharati anda ko hunno won nyaawore labal wa siyami anda ko hunno won nyaawore korka do naray o rodray ni seda inshallah.